salli ala sayidina muhammadin wa sallim en jodi ma jonde bel sare jonde suwainir jonde pulage bamba holi jodi be jonne de holi jodanaade jonne de jodana jonne de ko gorko pulaajo pullaado barke o ko bi amen ko sehil am holi on ko jalla adama dembalawal e jalla amina tamandu lawal ko taniraabe jambuda e sorida e bukada e mboyata jodina yewta on bambaado mon bo on lubaaki bambaɗo moɗon fina tawa guilay taniraɓe ha e jajiraɓe ba seydi gueɗa jaaƴi kam nangue dande hoddu jogotono nangue sawtowol e o saaha e bambaɗo ma o mo tawruɗa yumma e bama foof ba sire seydi gueɗa jaaƴi to bangue guitare o ko baatambel seydi gueɗa jaaƴi to bangge hoɗunano tondu ko ba gueɗa kuma gueɗa jaaƴi pulaago ko taniraɓe jaaƴi jubbudu jabel jooɗiɗo ina jewta taniraɓe lawal jambuda nde taniraɓe yera jambuda e taniraɓe moutar sorida e taniraɓe eliman bukada taniraɓe kumba sorida moƴƴo ɓi korera lawal jambuda jalla moƴƴo samba lawal jambuda moƴƴo bayla lawal jambuda jalla le 12e mois l'année 2024 ɗo mbun yewti garɗo min jooɗi ɗo nokku mawnu amen sehila amen no jaawi demba siley samba demba booka bisimilla sire seydi gueɗa seydi gueɗa jaajo ne hani hande kay jooɗɗen ɗon jeewten jalla adama dembo lawal e jamla aminata mandu lawal albarkata yiɗi albarkata mbawka albarkade ɗo pullodimago taw e mum seydi jalla gorko pulaajo pullaɗo barke guila hanki taw hande ara hanki andi ba seydi gueɗa jaajo paris france afrique no wawi woɗɗodirde e heerodirde ndi subaka pinɗa foof miijoɗa numéro bambaɗo maɗa mbaddana albarka weeɓani jalla adama dembo lawal ko gonduɗa ko ko barke cuhalel mala ngel wiyete ko moftu kaake ma so barke faadi dananɗe andu tardi seydi diallo allah ne wawi guurani waɗi noon sa wuuri gurdam ma ne waɗi nafoore jallo adama dembo lawal albarka a bonnani melga e jeejeji to galle bama o juuɗɗo paris france e taweɗɗa hande aɗa wonde cuddiɗo ma o jallo aminata mandu lawal a bonnani paris france nokku anna sarena bonnani leydi mourtani ga e mbun yewti gar hande
oyi départ bando ba seydi gada jaajo ko 50000 tafandi be ujunir mbudu webe haala webe ande bane kanko jalla adama dembo lawal bismillah ma ba seydi gada jaajo mbada presentation kulago golno natene halde nyam golluji jalla adama dembo lawal gila hanki taw hande araaji oyi ma départ bando o ngari toddel digo ganda de galle lawal nyambuda tuma de hakille so tawi min mbaɗi départ banda maɗa ngari soddel so fulaɓe nani wiyata to ndi jeeya oyi ma 50000 ko ɓoggol oy bisimilla moɗon yeesel e inde ba kaalidou gumaalo weltinama e départ banda jallo ismaila jawdi yero sanu jallo jallo mamoudou jawdi yero sanu ba isa demba yagel to aynaɓe mbal sina mina sambay modam dade gelam ba badiraɗo moƴo so samidi mbay jontaɗo joom saha kaari hande mona kaɓeteɗo kandiɗo hoore muɗum kaɗaɗi jomiraɗo teddinama e départ banda he mamadou amal lutima yaali maliki boubou siré birom guelaji noddirteɗo mamadou el hoy gorko pullo weltinama e banda he jaalalo ba pullo dokkirowo nayyi mbaluwuro mbaroodi ladde ñangiri paɗoori jamɗe jam ñallawaala so mamadou yero ngalwa so tan seeri mbawi gilen buulal bellal baaba ñami hen e maali jaw aboy saytu teddinama e jonde jallo dina ibrahima teddinama e départ banda soynel ba kaalidou samba djiba jamodi abdourahmane oyi ma inde mabɓe jeetoɗe mabɓe ñaami 5000 ugui yaw junnaji joyi mbuɗu ta ina wonde weltare mbede mewla maji poote delantaki jalla adama dembo lawal albarka
albarka gila hanki taw hande arani ay ba sey di geda jaaji o pullo gorko bogi telefon ha choni hakuna men ko saanga never subak yo tawe tuna berlo ber dole senegal pullo bogi telefon ha choni hakuna men ba sey di geda jaaji tawe da hande bi dole senegal o wi jam wala kun men hande ko 100000 francs cfa ujunaaje no gas mbada dum pasto walda ani men yam bi momi jallo nelamaji arla jirli mo jawti ha woni balde no gas jeegom estatiji di mbara men dari ma e mayara ne o sori ga kuni murtane senegal ba sire seydi gena jaaji mi yara wadde estatiji da tini 10e region seydi ba bi mi jallo albarka o wi chapande jeede ujunaaje joy ujunaare dum ko ha kuni men ba sire seydi gena jaaji bi pul albarka yottima no boore to galle baba mo jodi don wayni mo pullo mi do fay leedi funnaange basire seydi geda jaaje chapan tati ujunere ugiya de salmina pula gondo funnaango bi mi jalla adama dembe lawal albarka albarka to yidi albarka to mbaw ko albarka de ko pullo ndima guta e mun seydi jallo de won non so bani adama wiyama ko pullo ne haaniti non ndima guta e mun andi ba seydi geda jaaje wule foye no may hoto jeeno juude bulungaaji paade doormaaji wiyoto ngare won kejataaga e bimi ngara sabugo to mi ngimmi no jalla adama dembe lawal go amba maabe tawruda e mama e ba maabe cattuda e taanira ma jooddo hande ne jeewtuma seydi jallo do wonno ko heewi an rani huunde ba seydi geda jaaji jabaani dum ko heen ara satti huunde jabaani dum alhamdulillahi rabbil alamin ada jabi hodo neede njaru ada tawi hodo neede njaru ada jogi hodo be njaru do wonno hodo nanoma njaru bongoroel kol siyaa gaydi maadi taan tika tuuba ne hule doge kanko yimanno hore makko yemi woni gertel kangel wufatu nugo ma gerte belde ha kewo jakka godel kangel ngel ngulta hodo nama o njaru sama nyaaro dado ciile beewa jallo basire seydi geda mi rewdi do e jallo dembal wal nyambuda jam hoti ada ne gatti rewdi do e jallo man wala wal no ko nabi e sarse don jidi me bari samba de mero samba bono samba ni ko pat jallo samba usman jambar samba gisel maro dankel samba roy soño ala ban ya ala gane gangi samba seyna sen garti don abdurrahman kadi ngay mala hawa ba ali silli gorel golomala haawato aynaabe ko jolalnaabe taniraabe hamadi haari galo samba haari galo makko hamade male de hamadi silli makko boy makko nay boy modi boy bobo hamadi haari chakkiti somi arti do non ba cerno ilo borom mi yidi ta dum ba e ba samba ilo borom biru tanuma e kolo jolalnaajo Hamadi haari galo samba haari galo samba haari galo rubbe ko jolal naab dañ biiram samba won biiram tuppo mala haa biiram haa wuro haa mala haa dañ golo mala haa engay mala haa golo mala haa dañ gorel golo mala haa gorel golo mala haa dañ sili gorel golo mala haa karlaani kawaadi kadi kam daanaade mi sanu de golo pullo aita sini amrik 10e region seydi baabi temedi duudi ne rebe ko haala way baane balle ali sili gorel golo mala haa no so laamor go mauritani salminaam ko amen 250000 duggi seydi geda mi minami okki man nagge ruuba ba ido sababuuji fo non ko mojji na yewte so neddo weltanaaki bambaado tan tawaani wambaado jallo adama dembala walla da tan wambaado wallahi barke allah ne laado mudum ko wambaabe yewtobe do be mawni ko galle baba maado non pullo so mi haali dum fulaajo yedda tan bambaado fulaajo yedda tan mo tawaani hunde yidda tan oy jallo demba ko reerate dinama jonde jallo aliou bayla lawal ndol yaba jaruje naado nyanga fade nyaaja wore nyangiri padori jamde jam nyalla wal aliou re 10e region seli babi kesel sadinge sera biro bonni yoba nyaayi ros nawonde ba mutar harno dirse do mutar gedda mutar harno hamad isaako
hakkude ñama kala ñagotoɗo tiiɗan tiiɗi ko marde ɗum ba oy Diallo Abdoulaye mandu lawal teddinama jonde so Abdoulaye Oumar ñawako teddinama jonde so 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 ko babori sara teba so to torjanaabe garten jaay jeena ba amadou seyni jaay nane wali jantang wonno sen jodi ma do e mun yewti ga sen garte jeena ba amadou seyni don jogi wel dum tebe do ko sukaabe meden badiraabe menen tawtoraabe jonde de en teddinibe jonde jaay bojel demba ina tawtora ina teddine jonde jaay aissata mika ina tawtora teddinama e jonde jaay mama mika en jaay fati mika jaay jenamba demba en jaay kumbayero ina tawtora ina teddine jonde ina weltine bande soynir so Abdoulaye Oumar ñaako so so ko ba boy Diallo Demba Moutar sori Diallo Samba Moutar mawniraɓe meɗen koɓe sehlaɓe sen garte oɗo mor sen jejjitaɓe Ndiaye Demba Sileye Samba Demba Bocar woni Demba Sileye Ndiaye Ndiaye Houssaini Amadou Samba Demba Bocar noddirteɗo best Ndiaye Boulaye Amadou Samba Demba Bocar e Ndiaye Yero Sileye Sammay Ndiaye Mika Sileye Samba Demba Bocar Ndiaye Djiby Amadou Samba Demba Bocar ya kodda yo to wutteji Ndiaye Salif Sileye Samba Demba Bocar
noddirteeɗo Kodda Hawa. Adama Demballa Wallo wi ba seedi geɗa mbi mina mo haa joni weltina ɓe bande soynirɓe so Abou Abdourahmane Diallo Idrissa Demballa Wallo Karim Umar Nya So Karim Umar Nya Ko Jai Fat Salif Oy ba seed geda mbi minam kango jallo adama demba lawa Oy ma 5000 ugi ayinde ma betayna on debel tok inde bandiraɓe meɗen rewɓe teddinirteɓe banday ko jaadigueɓe meɗen Jaye Fati Salif Jaye Ramata Mamoudou noddirteɗo Toulaye Jaye Salamata Seno noddirteɗo Bobel Jaye Hawa Alassane Jaye Binta Amadou Samba Demba Bokar Jaye Gueye mi diwata ko do ba seedi geda mi naam saarte en julen ho ko njaru ya jalla mariama demba law jalla amina ramandu law jalla hafsadu mandu law Diallo Binta Demba Diallo Aissata Korera ko bandiraaɗo debbo kan ko ɓiɗɗo moƴƴo no feewi e Diallo Anani de Kumba Korera e Diallo Penda Korera Thank you.
sam cierno mamadou tedina ma jondi soynir bari ali bofel sam no dirtedo ali ka ndi espagne bari yero bofel oy be tedina ma banda soynir bada yel demba fa khuru seni kuroba bada ramani kadinga yemala kuroba jaw jibi nguy no dirte re yel tedna ay banda oy ma 5000 ge wujuna je mudu hakunde sipobe ayna albarka telephone aji di albarka crédit ji mabbi basire seydi gada jaji albarka njul mu wuri ji so pulo mo ji ka nanda ma wala nanda bari ka pakko danam dande wuti mun nanga dagi bari hamdun hamadu bonna leedi funaga bonna zoira basire seydi gada jaji mi adami ma ado fitaki kala ndi taske dari gumi jogi la yama an jinnaado ma basi di gada jaji ton kay bo ki telephone aji shonna akuna mi gorko girlaajo kanuma bonnaani bulaagu ba daawda ahmad daawda noddirte daawda ahmad lawil leydi nyaami bonnaani daamaani ko bonni nyaamoobe do leydi maabuube ba ba premier fois capital noir sort 45000 basire seydi gela jaaji ko assorti maado nyalamaaji alla njirima jawti bokki telephone a choni akunaami pulloni jodi zoira leydi murtani ko sanga minu basire seydi gela jaaji ami yido dental ma mi yiton gaji ma e haludaji ma an bela mi sanni mi di awata me dental e mbi mbulla al barka basire seydi gada jaji minen ko min yirlaabe so min gaji adi min pirtata mbi mi e wi mo hokkima kalande lewru dari so tawi koy dole senegal mbal ko yido joyto galle baba mo joddo 50000 francs cfa mbi mbulla al barka o yizoirat gatu tawami ga leydi murtari de lewru dari fo wujurnaaje no gas mbi mbulla al barka wi laptande mako kalmi ko sanati winde joomi rokkuma e ciroji caroji dino nyaali dingoji so joomunen kabaama aduna kay wadi wadi haali haali mboda no la ko halante walla sala mo tan finaani dawda ahmad dawda on dawda ahmad lawel
yalla yurmu pullo yaafo on go go pullo mi andi lawol galle ba mum sanne yaade kay yimbe ma yimbe ma e seydaabe ma e bande jalla adama dembe lawal nono winde ma de welto dimagu tawetede pari france a yotti espagne amérique asie austral afrique min teddiniri dum e jonde jodande seydi diallo